Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraaɓe fulɓe tawaaɓe groupe meɗen WhatsApp, onon fof mbalnama jam, on calminama. Hande eɗen tawa alkamisa lewru tubako tataɓurdu 16 muɗum duuɓi ujunaaje ɗiɗi e noogay e tati. On jiyan ɗo no min goni airport, min sakike moɗo Haruna Souleymane. Miɗen goni airport amiruɓe Alaji Idrissa Mohammed ɓinguel joni o jippi avion ƴuude Accra warde Tamale famin jaha Bokku do haala sakiraɓe meɗen réfugié jooɗiɓe toon ɓe ngala ko ñaama ngala ko jaraɓe. Eɗen andi amiruɓe no gonno do balligu ne watta ko ɓe keɓe ɓe balle ndelle ɗum woni ko waddi amiru ɗo minede min kawriti ɗo famin jaha inchallah. Ayan on camal tabital pulako Ali Abdoullahi Sow fa hande ni amiru Karga Saidou Moussa Bari fa hande amiru Tamale Dr Isa fa hande general secretary Souleymane Diande fa hande inan Alaji Idrissa Mohammed ɓinguel joni woni yottagol makko e amiru meɗen Yajji fa hande secretary amiruɓe Nodor Rijil Abdourahmane Diallo inchallah. Fofo moɗon sarki fofo moɗon assalam. Joni miɗen goni airport on jiyanɗo Alaji Abdoussalam Alaji Abdoussalam Alaji Belko amiru Salba Thioy inchallah. Minen fo miɗen goni airport ɗo joni famin dillira Bokku inchallah. Joni woni jippagol maɓɓe inchallah. On jiyan flight maɓɓe ni inchallah. lele joni ɓe jippi inchallah. On calminama. Ɗo woni airport Tamale. Masalam.